Kadi mbawɗo jiɗo waɗ, kono kadi mbaɗo laato. No keewɗen wiide, en njetti Joomiraaɗo joom baɗe e baawɗe, tagɗo leydi, duule e weeyo, kaaƴe e kammuuji, weyni weeyo e bertiiji, tagɗo koode e koole, kolongal e korɓaali, tagɗo gerle ceeɗe nder sagre, ɗum monteeji ngel yurmeende. En njetti Allah tagguɗo fajiri funde naange, yoorni kaaƴe firi maaje. Caggal mum eɗen njuula e bojja Aminata e Abdullahi Kodda Annabaaɓe, kono Kodda ɓurnaaɗo winndere. Caggal ɗum en njetti jinnaaɓe men saabiiɓe leñgol men. Ɓeen jinndanɓe, jinnaaɓe jinndanɓe en gila e mbaawa jinndande koye men. Sabu neɗɗo kala woni no tiggu tiggi e tekka on sahaa alaa ko anndi, alaa mo anndi paydo innde fiɗi ɗum woni fof liggodirte ko yeɗu. Kono Allah reeni jinnaaɗo, ayni reeni ndiyam jeeɗi haa ɓiɗɗo di mawɗi. Caggal mum eɗen njetta seernaaɓe men anndinɓe en diina mum, coko pulaagu funnaange, hirnaange, rewo e worgo, sahal e ɓaleeri. Tuggi tan e Jeeri Ñooro, Fuuta Tooro, Kay Kay, Heyɗi Masina, leydi Wasulu, Welgo e Haalgo nanooɓe haa e haalooɓe coñce ngal men Pulaar mbimi. Wayde mbiyen, wulno ɓuuɓno taƴa fiɓa harla jokka tunnga heɗo leppina yorno hontina raɗo ɓitte ɓeɗe jaɓɓo jafo. Ɓiɓɓe fulɓe ɓe funnaange, hirnaange, rewo e worgo, sahel ɓaleeri, on calminaama, on njuuraama. Kala ko dilli, ko dillini, ko dillat ko, o ɓuri ko dillat ko doole. Ɗum noon, mbiyen ko holɓen, ko holton. Ma en ngar naamnaade ɗee ɗoon naamnde jooni so hawre welen Joomiraaɗo. En njetti Allah nde hawridini en e ɗiɗo ñalawmaaji belɗi, tawi ko ñalawmaaji alliyankooji, ñalawmaaji pulaagu. Ɗo e wuro men teddungo Madina Gounass, wuro Sinthiane Seck Siraji Dine Mamadou Seydou Alpha Hammat. Ɗo e nder daaka makko, o tawi ko daaka fuɗɗaade hitaande 1942. E gollal baɗɗe ceerno men Seck Siraji Dine Mamadou Seydou Alpha Hammat. Ɗum noon, en njetti Joomiraaɗo nde hawridini en ɗum. Ɗum noon ko yiɗɓe men, sehilaaɓe men, mawniraaɓe meɗen ɓee ɗo, ɓe nanondiranoɗen, en nganndondira e mumen. Kono nde won noon, so yimɓe rennduɓe leñol ndenndi ɗemngal, ndenndi yonta, ndenndi faandaare, kañumen ngoni huunde wootere. So yimɓe ndenndi ko feccotaako, nafata ɗumen ko renndude. Huunde nde kadi nde ngannduɗaa alaa joomum so wonaa tawi ko enen koye men sen ndarnaaki ɗum, holɓe daranto ɗum. Ligganaade leñol ko nde yonti yooɗi, so tawi yonti gollaaka tan soofi. Ɗum tagi eɗen keewi wiide nde neɗɗo daɗi dari e jallungol cagataagal nde, alaa e sago doga ñiŋoore daɗa feloore, ligganoo leñol ngol ko waɗi manoore, mbele so maayi yehi kam woppa manoore, tawde wiyata ko aduna ko meeɗi tan alaa hayri saka heddo. Ɗum noon, ko sehil men, hannde ko ñande meɗen, ñande hoore biir, 4 lewru joyɓiru woni duujal hitaande 2024, no mbiɗen ni ko daaka Madina Gounass min tawa. Tawi sababu yewtere meɗen hannde ko mawɗi meɗen e sehil men, giɗo meɗen Sow Mamma Cillel mo Sete toon to leydi Mauritanie. Omo wondi kadi e sehil makko, giɗo makko, jaadiiɗo makko, Jamma ma tigi gorko mo Madina Gounass. Eɗen ngondi kadi e Sow Sada Amar, ina jooɗi no tawtora sangande yewtere nde wattende, no wowi ni. Jogini en a yawa habrirde ngo ko Alsan Samba Sow, ko duɗal gaynaako e ballal Djiby Ba, waddaɓe e leñol, hattanteɓe leñol, waddaɓe e golle Mari Balle Ndiaye Seydou. So tawi won leliɓe luliɓe, no mayɓe leliɓe kenaali, won dadiɓe dariɓe ene jullaji, jaali kirɗe tiiɗɗe, ɗe mbuƴata saka mbuuña. Tawi kadi ko nokku men ɗo e daaka waɗaɓe tawetɗen inde Samba Sow. On kadi no tawtora sangande lefol ngol wattede ko noon kadi giɗo men sehil men. Tawi ko wona giɗo hikka kañum Abdoulaye Amadou Mouli Ba. Kamɓe jooɗoɗen e nde ɗo yewtere meɗen. Tawi mbaɗɗen nde ɗo yewtere koye dental men dingiral biyetengal dental diwre aynaaɓe. Dental diwre aynaaɓe fulɓe ko dental fina tawa, kono kadi dental ngal alaa keeriindi to bannge ɗi kala, to Mauritanie, Mali, Sénégal, maayo wona keerol. Nde won noon no mbinoɗen ni, dental ko doole, dental ko kawral. Ɗum noon ko kamɓe sukaaɓe ɓeɗon aynaaɓe, remooɓe e aynaaɓe, julankooɓe mataw e janngooɓe fof. Ko ñaagii en mbaɗanɓe nde ɗo yewtere. No wayi waade fof, wona baawɗo karantaagal, kono ko yidde kadi. Yidde noon woni huunde fof. Ɗum noon no wayi waade fof, mboɗo anndi futuro koko ɓadii yonde. Kono no etoɗen tan, ma wood ko mbasiɗen seeɗa, wooda kadi ko jubbanɗen ɓe, hay so ko jimet Pulaar, hay so ko tati walla ko nayi, sabu haalde no haaleede ko heewi, ina waawi soomaade e nder jime Pulaar. Sabu o wi ko jime belɗe beltinooje, kono kadi cafɗe cafrooje, coñcinɗe coñce kadi golle, gurtinooje payka e pulareeje. Ɗum noon jime ɗe ina coomi ko heewi, ko fotnoo wasiyeede walla ko fotnoo haaleede. Dental, so tawii fulɓe nduko noon, wiide yo fulɓe ndentu, yo fulɓe ndentu, nanngondira, paamen geɗe ɗiɗi, ko ɗe kuneeji ɗi diiduɗe yumma e baaba ɗe ceertata. Woni holɗum? Ko wiyetee dental walla ko wiyetee ɓamtaare, alaa heen fof ko waawi immaade dow faya les, iwata ko les faya dow. Kala nde faati e ɓamtaare, ɓamtaare waawa iwde dow faya les, iwrata ko les faya dow. Kawral ne sono fuɗɗo walla sono wooda, iwrata ko les faya dow. So tawi yimɓe ɓe na kaala, yo fulɓe ndentu, yo fulɓe kawru. Holno mbatten haa kawren? Alaa e sago iwra les. Holno iwrirta les? Jooni joomum en no mbaɗa dental kawra, ɓe no Mauritanie, ɓe no Sénégal, eɓe njeewta, ɓe mbiya yo fulɓe ndentu ngona haɓɓere wootere. Jooni noon, so eɗen njiɗi ɗum wooda, ɗum laato, yiyannde men heen enen, mbiyeten ko yo iw les faya dow, iwa les faya dow, holno mbatten? Kawral gila e nder galleeji. So yimɓe leñol no jogori hawrude, yimɓe kawrata ko gila e nder galleeji, wona kawral galle, wona kawral leggal, kawral wuro, wona kawral gure takkondirɗe. So yehi haa ɓooyi, wona kawral diiwaan, wona kawral leyɗeele, haa ɓooya wiye kawral Mali e Mauritanie, kawral leyɗeele, wona iwi les fayi dow. Kono so tawi woni en ndukat, eɗen kaala haala kawral, yo yimɓe ɓe kawru, yo ndentu. Tawa noon enen wonɓe haa wonduɓe haa e nder galleeji ɓe kawraani, mbeldaani, mbaawraani, ɗum ngal kawral waawata yaade. Neɗɗo, fulɓe mbii, ko jiiduɓe fof funeeɓe ɓuri. Jiiduɓe fof funeeɓe ɓuri. Yimɓe sono kawra, yo kawru gila e nder galleeji. Ɗum noon, nafare joomum en ko geɗe ɗiɗi, ko ɓuri tampinde en ko, ko majjere e mawnikinaare. Majjere nde noon jibini mawnikinaare. Sabu caɗeele galleeji meɗen ko yimɓe rennduɓe galle, ndenndi peeje, pewjitta, kawritta, pinɗo fof fina dam. Walla hayde ɓe kaalditta, so yimɓe pewjitta, kaalditta, kumpa jolat ɗon, so kumpa joli ɗon, sikke jolat, so sikke joli, jooni jawdigel ñawa. Ina moƴƴi miñiraaɓe e mawniraaɓe tawa ɓe pewjidat holno mbatten, ɓe njooɗo, ɓe mbaɗa botu, ɓe pewjida, moni heen fof annda goɗɗo, so fewji feere nde feewaani tawa on no waawa oñtude mo, ɓe ndennda, ɓe takkondira heen. Ceerno men Abdoulaye Oumar Nde wi, koddiiɓe ko ma mbadda tati. Koddigal, o wi ko ɓe, ko siftondirde e softondirde e deftondirde. Njejjita, o siftinma. Ngama o softinma. Aɗa amno waɗoyde ngesa ndungu, o softinma mbaɗa. Walla aɗa amno rew yaade Daka, o softinma. Walla kaari sellani, jehen calminoy ɗum, a tini kaari ɗum ɗo, o siftinma, o softinma. Deftinde nde, sa naati fitina, o ñippa fitina, o deftinma. Ndefa kadi ndeftanama. Pulaar wi, hoddiiɓe, koddigal ko kuutondiral, so hoddiiɓe kuutondiraani, kuutondiral, so kuutondiri, kuutondiral. Ɗum noon, jooni wiya hoddiiɓe ɓe mbiya yo mbaddu noon, keɓu wonduɓe e nder galle ɓe. Ko holno ɓe poti waadude, holno ɓe poti waddude? Yo yimɓe ɓe pewjid, yo jewtid. So yimɓe ne coccondira tan, ma kumpa iw hakkunde maɓɓe. Ɗum ene jeyaa ko nawrata dental. Sa ari e galle, a tawi galle o ene renndina hawru miñiraaɓe e mawni. Woni no mbiɗen ni, kawral galle, kawral leegal, kawral wuro, kawral gure saraaji. Kono wonɓe e nder galleeji kawraani, mbeldaani, ngalondira haaju, ko hareeji, ko problème uji. So ɓeen mbii ina kaala batuuji Tabital Pulaagu yo fulɓe ndentu, ɓe njola, ɓe kaalaani ko. Won ko yahaani. Ko ma kawral iwata ko les faya dow, ɓamtaare iwata kadi ko les faya dow. Sabu gabbel sa awi ɗum, a arat wona jallungol, wona basalel, wona wasaango mawngo, haa ɓooya waɗa samme. Min ko noon paamirmi ko wiyetee dental ko. Won toon to wi dental ko denndal. O wi noon ho dental ko denndal, moni fof ne jogii heen geɗal. Wayde hooreeɓe dental, o wi yo ɓe tesko fodde geɗal. Kala ɗawaaɗo fodde geɗal, suutoto yalta dental. Yiilo yo dental gonngal. Sabu so kala ɗawaaɗo fodde geɗal, kala ɗawaaɗo fodde geɗal, neɗɗo joom hakkille e ɗemngal. So neɗɗo joom hakkille e ɗemngal joñe tan heen ne caggal sabu baasal, ma kinɗe macungaagal. Ɗum ɗo fof won ko addata, won ko haala. Ɗum ma joomum en mbatta heen hakkillaaji. Tawde noon ko ndeeɗo jonnde en kaali haala ngaynaaka. Ko ngaareten ɗen heen gila hanki. Yimre waɗaande gila hedde ko hedde ladde jeemide wiɗen. Hannde caɗeele ɗe puɗɗi feeñde. O waɗi